Assalamu alaikum warahmatullah. Haalirde ɗo e haalirde gollal media. Mi salmini on kadi miɗo remercie on garal moɗon ɗo hennen ngam wawde waddude échange, wawde wossondirde konngol e wawde haalande on hol min e hol minen min mbaɗi telal e minen mbaɗi kuuɓal banggue association ASP. Mi salminima ceerno Salif Tall. Eyyi ASP sosako 2014 nden nde sosa ASP noon woni gollal muɗum woni fandare muɗum ko wawde naftude rendo ko fati économie et social. Ɗum woni activité ji économique et social ngam wawde rendinde ASP basé ko France ko toon nde sosa. Donc ngam wawde dañde toon ko foti dañede toon ko basade e compétence uji wonɓe ASP joguiɗi, ndendina compétence uji mabɓe, ɓe ndendina galuji mabɓe ngam wawde artirde e région meɗen Gorgol e commune meɗen Nero Walo. E fedde nde golli golle kewɗe, momi limtini hen noon hunde nde idori gollade ko en 2018 caggal nde sosa 2014 e temps de ene prépare o ene waɗa hankkadi ene wona ene yuɓɓina gueɗe muɗum ha yuɓɓa. En 2018 forage Sinthiou Boumakka, wuro Sinthiou Boumakka e nder commune de Ndeer Walo, min to jeeyami ɗo. Forage mum waɗi caɗele, ko ɗon min guidori caɗele réglude ɗeɗon caɗele. Caɗele ko gonno, caɗele gonno ko forage o marsanno koye gasoil. Gasoil o waɗi caɗele, gasoil ala, manki panuji groupe eko nandi hen ndiyam ronka yo dañ. Min gaddaniɓe on projet, min guetti gasoil o min batti ɗon solaire place muɗum. Min goppi min pewnitini hay gasoil o ene marche ne wona gasoil ne wona solaire. So nangue wuuli solaire o tan marchata. So tawi caɗele ngari higgo ari e temps dabbude gasoil o soɓe jiiɗi e mbawi marsinde ɗum, kono ɗo joni kanko solaire tan ɓuuri wawde marsude guila nden. ɗum ko hen gueɗal gongal ngal ɗon ɗo Sinthiou Boumakka ɗo ha joni min balli rewɓe caggal nde mbaɗi amen ɗabbade, min balliɓe wadde ɗum ɗo jardin pour fewnude ɗoɓe ndemata, woni wiyete ko périmètre maraîcher to banggue tubankore, jardin ndema. Donc min mbaɗi aménagé jardin o, min mbaɗaniɓe hen installé panneau ji solaire, min mbaɗaniɓe hen forage e nder jardin o, min mbaɗaniɓe hen réseau to ndiyam rewata pour wawa yarnude jardin o ngam wawde liggade hen. On jardin rewɓe hewɓe liggima hen. Maholo gasani kono tan mi ɓenna banggue goɗɗo to banggue wuuro meɗen Sinthiou Ɗayba ha joni koye nder commune de Nero Walo. Ɗon kadi ɓe gaddani min ɗaɓɓade caggal nde ɗeɗo golle. Ɗaɓɓade nde wonno goƴƴe mabɓe kamɓe ko dañde école maternelle, woni to sukaɓe jangguite, enen mbiyata jardin d' enfant. nde ɓe kolliti min ndeɗon eɓɓade, min jaɓɓi ndeɗon eɓɓade, min duusiɓe hen, min dañi ko foti dañede hen financement, min gollaniɓe ɗum ha joni école o ene waɗi fayida, ene daari, o uddita ko 2022. min duusiɓe hen, min dañi ko foti dañede hen financement, min gollaniɓe ɗum ha joni école o ene waɗi fayida, ene daari, o uddita ko 2022. hay ɗe balɗe ko Allah adimi ɗo ko mi yeehi toon mi visiti ɗum tawi ene laaɓi, ene feewi, sukaɓe ene jangga hen no yiɗirani, heewi sukaɓe machallah, te ene nana ene paama objectif o dañama. Caggal ɗum min jeehi to wiyete to wuuro men Belnaɓe koye commune de Kaydi, jalti commune de Nero Walo. Toon kadi min mbaɗi noon projet savonnerie guilay ko adi Sinthiou Ɗayba ko, mais ko sakkiri ɗo ko min mahaniɓe centre mawɗo mo ganduɗa en mbawi wadde hen des formation. Centre o mahama ha yoɓɓi, waɗa clôturé, waɗa cuuɗi formation, cuuɗi to gollete, cuuɗi kala ko yadata hen no équipa. Centre o ma o forme sukaɓe rewɓe ɓe ganduɗa ko ɓe janggani walla ko janggunoɓe ene goppiri less ɓen formate ɗon pour wawde wadde des transformations ko fate céréal, ko fate légume aji, ko fate eko nandi hen eko wona ɗum foof eɓe jaɓani ɗum. ɗum ɗo en jeeya e réalisation ngaji e golle ɗe ASP golli e diwan meɗen. Alors pelle ɗe min liggotto emin jogui des partenaire uji ɗi ko France to mbasi
ɓe jii noon ko darnde amen, ɓe jii aussi ko compétence uji amen, ɓe gandi eɓe mbawi jokkodirde amen e on fannu. En jogui fedde wiyetede la guilde, ko ONG mawɗo, ko kamɓe ɓeɗon foof min giidi liggodade, nden ɓe koolima min liggodima mabɓe lawol gongol e mawon laabi 3 joni min liggodo, nde wonno hankkadi ɓe jaggi min comme partenaire uji kala komin gaddi eɓe kooli eɓe gandi ni selli. Min dañi partenaire uji goɗɗi ko wona kamɓe, min dañi partenaire wiye Forima, ɓen kadi ko développement basé koye AFD gandaɗo ɗo e zone meɗen Afrique, par ce que ko fedde lamiyankore banggue France toppitinde ko faade e développement. ɓen kadi min jokkodiri men, min dañjam won premier projet, min dañjam won deuxiéme projet, kadi koolima hankkadi goni partenaire uji kala komin gaddi ene gandi komin gaddi o ina selli. min jogori noon dañde kadi min ɗawini partenaire uji goɗɗi, min daña goɗɗi ni d' ailleurs kono ɓeɗo kam hankkadi ko partenaire uji celluɗi cirɗi. Eyo ɗum ko namdal mangal ceerno Salif, namgal bangal fayida. Nde wonno somin gadda bettataɓe, procédure amen woni lawol amen nomin liggorto ko haade arde koma haalde, ko haade arde ko kamɓe sohluɓe ɓe maɓe ɗaɓɓa e amen, maɓe mbaɗa ɗaɓɓade. Min gara ha tan e jomumen min mbiya holko jiɗɗon, walla emin jiiɗi wallude on, wona nomin liggorto. Jomumen nanat komin mbaɗata ko golle amen ɗe, taw kañum wonko woni e dow mum wiya noon ɓe somin jokkodiri e mumen ene mbawi humtude hajuji amen, ko ni kewi ardude. Gara noon namdo ɗumen sohla mumen, kalana min sohla mumen, so kaali en ce moment min ƴeewa noon ko adi foof ko au niveau local, commune ma tina, jiiɗa wadde ko mairie tinani, ko ɗon fuɗɗorto. So mairie tini min jiiɗi préfecture woni hakem, il faut ko tina komin mbaɗata, komin jiiɗi wadde ko ɓen foof min mbaɗa convention labtuɗo, ɓeɗo namdima min ɗum, emin jiiɗi waɗande ɗumen ɗum, namdi ko ɗum, komin emin ɗamini dardade mabɓe, wallude mabɓe ɗum ɗon, ƴewandeɓe financement ji e toppitade golle ɗe ha gona. ɓen foof convention o ɓe signina hen kamɓe foof, e on saaha min ƴetta convention o min nawa ko ɗo min puɗɗorto ligguey minen. Hande o min kuccani ko projet mawɗo to wuuro Sinthiou Boumakha, projet assainissement. Projet o min inniri ko système d'évacuation des eaux pour un cadre de vie favorable. Woni Sinthiou Boumakha en jogui caɗele ndiyam, so toɓoji gari koɓe jookiɓe, toɓoɗi kadi versata, non ndiyam ɗam yaltata ɗam damboto. Donc waɗi caɗele circulation, waɗi caɗele cellal, waɗi caɗele économique, ene heewi caɗele kala ko yadata hen environnement. Donc ɗen caɗele min jiiɗi ittude hande. Kolli min on projet min jaɓi ɗum, min naati hen, min liggima hen no feewi, min puɗɗima dañde hen une partie de financement, et min keddora une partie koye ɗum min goni ko ɗum. Sinthiou Boumakha woni koye commune de Nere Walo, woni koye dans la région de Gorgol. ɗon noon min jogori yuɓɓinde oɗon projet, emin ɗamini bouclude budget o e nder daroɗe 2025, somin bouclima tan heddo ko démarrage, ko ɗum woni komin jiiɗi gollude e nder 2025 o, goto e projet ji mawɗi. Alors eran gon ko fate pelle ko ni sifori, ko adi foof ko kelle diaspora ɗe surtout gonɗe to France, gonɗe États-Unis, mais gonmi ko France, donc ko ɗon gandumi, ko ɗon kalanmi. Pelle gonɗe toon ɗe mboɗo ero ɗumen nde mbaɗata no gonata structuré, surtout pelle meɗen enen Fuutankoɓe guure, pelle guure, eɗen jogui toon pelle guure foof jogui fedde muɗum, kono noon piyat tan kalis mumen, piiso hunde sohlama wuuro to tan nelda gasi haaɗi ɗon. Non, yoɓe gummo e ndiɗon mbaadi, yo pa e mbaadi accompagnement, yo pa e mbaadi ƴewde des financement ji ne ngoodi, financement ji ene ngoodi to banque France, ene woodi de financement de développement, budget développement ene heewi, kadi ne heewi fannuji, ene saɗi fannu mo ala hen, gila e ndema ha e santé, ha e gueɗe goɗɗe foof nani hen. Donc yoɓe ƴeew ɗiɗon financement ji ene ngoodi, yoɓe profite hen,
profit en jogi non ko namdi won capacité intellectuelle mo namdi en manquaka ton des intellectuels donc yo tinno ɓe gona structuré ɓe mbawa ɓadade ɗeɗon pelle ɓe mbawa dañde hen ko dañete hen ko ɗeɗon pelle joɗanaki ɗon tan afrique ɗi joɗani ɗon ko aduna o foof mais surtout ɓuuri wawde profitde e oɗon dispositif de financement ko woni e dow mum wiya noon ɓe somin jokkodiri e mumen ene mbawi humtude hajuji amen ko ni kewi ardude ngara noon namdo ɗum e sohla mumen kalana min sohla mumen so kaali en ce moment min ƴeewa sohla o est ce que ina wona walla wonata mbaɗa ɗum étude basique dans un premier temps woni min mbaɗa tan étude jawɗo ganduɗa tan ko analyse jawɗo ƴewtade est ce que koɓe kaali ko kam ina wona walla wonata somin gandi ina wawi gasde min liggito ɗum min mbaɗa ɗum noon hankkadi étude poussé ha min ƴeewa ko foti wonde ko eko fotani wonde ko problématique mo ɓe gaddi o on caɗele ɗe ɓe gaddi ɗe est ce que koɓe mbi ko ene règle oɗo probléme e on saaha so tawi ina wona min jahano min mbaɗa étude financiére min ƴeewa holko couvrata ɗum ɗo ha oɗo projet wawa gaynede wawa waɗede caɗele ɗe mbawa iwde on saaha min mbadda e jomumen convention guila haydara wodani taw ko ɗon fuɗɗorto convention noon sene waɗe gatto wiide jomum ko ahan min nani projet ma o min jaɓi yaadude e maɗa wallodirde e maɗa ha wona kono noon ko adi foof ko au niveau local commune ma tina jiiɗa wadde ko mairie tinani ko ɗon fuɗɗorto so mairie tini jiiɗi préfecture woni hakem il faut ko tina komin mbaɗata komin jiiɗi wadde ko ɓen foof min mbaɗa convention labtuɗo ɓeɗo namdima min ɗum emin jiiɗi waɗande ɗumen ɗum namdi ko ɗum komin emin ɗamini dardade mabɓe wallude mabɓe ɗum ɗon ƴewandeɓe financement ji e toppitade golle ɗe ha gona ɓen foof convention o ɓe ciññina hen kamɓe foof e on saaha min ƴetta convention o min nawa ko ɗo min puɗɗorto ligguey minen hande o min kuccani ko projet mawɗo to wuro Sinthiou Boumakha projet assainissement projet o min inniri ko système d'évacuation des eaux pour un cadre de vie favorable woni Sinthiou Boumakha en jogui caɗele ndiyam so toɓoji gari koɓe jookiɓe toɓoji kadi versata noon ndiyam ɗam yaltata ɗam damboto donc waɗi caɗele circulation waɗi caɗele cellal waɗi caɗele économique ene heewi caɗele kala ko yadata hen environnement donc ɗen caɗele min jiiɗi ittude hande kollimin on projet min jaɓi ɗum min naati hen min ligguima hen no feewi min puɗɗima dañde hen une partie de financement emin keddora une partie koye ɗum min goni ko ɗum Sinthiou Boumakha woni koye commune de Nere Walo woni koye dans la région de Gorgol eyi ɗon noon min jogori yuɓɓinde oɗon projet emin ɗamini bouclude budget o e nder daroɗe 2025 somin bouclima tan heddo ko démarrage ko ɗum woni komin jiiɗi gollude e nder 2025 o goto e projet ji mawɗi alors eran gon ko fate pelle ko ni sifori ko adi foof ko kelle diaspora ɗe surtout gonɗe to France gonɗe États-Unis mais gonmi ko France donc ko ɗon gandumi ko ɗon kalani pelle gonɗe toon ɗe mboɗo ero ɗumen nde projet ɗiɗon projet ji adda ɗumen e ɗum ɗo donc mboɗo ñaaguiɓe kamɓe foof ndeɓe darto en hotoɓe kuul ene woodi ko nunɗal tan namdi ko gandal namdi jomum noon yo andan ɗum so anda kadi yo namdo anduɓe hoto naati hen noon tawa anda sa anda aɗa jogui capacité intellectuelle a sikki capacité maɗo o sa puusama aɗa wawi ɗumninde ɗum yo namdo anduɓe no goodi namdo ɗumen min komi hirnaki Bosniajo komi Sinthiou najo komi Gorgol najo kala wuro Silla Sinthiou Ɗayba Rindiaw Belnaɓe Funnague Bosse Wolum etc kala garɗo yen wi emin jogui association kono min mbawa yuɓɓinde en projet emin jogui ɗum kono emin jogui bawɗo darade ɗon kono ala on hattan so are yam min walla ɗum holla ɗum holno waɗirte ete mi duusa ɗum ha faama kono noon il faut noon à la base taw jomum jogui ɗiɗon capacité ji
to jogi so ala din capacité ki haala tan mi ala din capacité ƴeewe holno wallirte kono noon yoɓe pa hen wonande jogi ɗum ɓe yo pa hen par ce que ɗum ina woodi chaque année ina woodi des budget ne goodi koko votete koko wodata ko ga fayi so en ƴettani wonɓe ƴettat jehen ƴettin hen gueɗal meɗen yoɓe tinno ɓe jalta e mbaadi e structure moɓe jogui mbaadi ɓoydi ndi ndin hayso piyenam hayso wonko addata wona no feewi humtata hajuji mawɗi donc ko humtata hajuji mawɗi nan toon jogui noon ko laabi muɗum yoɓe namdo ɓe ganda par ce que ina woodi ɓe mbawa dañde hen mbawen ɓamtude zone uji meɗen ko ni zone uji meɗen ɓamto région ngaji kewɗi ɓamtorima ni e leyɗele goɗɗe donc profiten hen en gandama nde dartoto mais profiten hen ko ɗum vraiment ɓuuri wonde erago tingo ngo jinmi pelle meɗen ɗe gonɗe e diaspora ɗe darano ɓe ganda ɗum ne woodi ɓe ganda eɓe mbawi darnade ɗum ɓe ganda kadi so tawi wonɗo hattan mabɓe haaɗi eɓe joguiɓe ɓe mbawi namdade donc hoto haade tan mi anda ndeeƴa walla hoto haade tan mi ala ndeeƴa mboɗo ñaaguiɓe ɗum Tijane yewtere meɗen huuɓiɗo ɗum noon mbaynoɗa hettiyankoɓe men haalirde Gollal Média eyyi ɗum noon Salif Tall a jarama no fewi mi yetti kadi Gollal Média no fewi e oɗo occasion moɓe dokki en pour wawde haalde ASP association solidarité et progrès basé de tout of France e haalde e softinde diaspora o haalande ɗumen e softinde ɗum herjinde ɗumen mbiyen noon ko fati e développement ononni kadi oɗon darani développement par ce que ɗiɗo communication ngaji eɗi nafa en par ce que eɗi keeɗe to woɗɗi eɗi jaaha to woɗɗi eɗi tindina ko heewi min noon ko Amadou Tidiani Ndiaye no mbirunomi guila départ ni ɗum ɗo noon ko bénévolat donc kala ko fati ɗiɗo association ngaji wona ko aɗa base o hen pour gurdam maɗa non ko bénévolat noon a haɓɓat ceinture tigui rigui haydara ko aɗa yiiɗi wallude bande en donc l'occasion est là wallu bande en donc c'est du bénévolat min noon komi to banggam min komi cadre dans le secteur privé e to dowlaji France to assalamu aleykum wa rahmatullah